S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIN TV, on calmina mon juram beltanam no hantini ko dani cigi weltade ko ci demon émission min mon mo jide bonam gorko mo ganduda gila termo mi handango mo o ya hande kala do salmini o salmitama Fandia en calmini kala jeewo PIN TV en calmini kadi ardibe galle be kono kadi en calmiti invité ji men ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗata buse o saaha kono kadi a salminama Fandia no fewi en garte émission men mawɗo biyeteɗo min e moon konngol arte yeeso ma tigi ko mbinema ko émission mina men ko Allah waɗi émission mawɗo mo ganduɗa kala ko jiɗɗa yittan ma yiɗum émission o ne tewno ko actualité tigui yahata ɗum so abi tigui bismiɗen no mo ganduɗa woni Fatima Gueye Miss Matam 2013 2014 ko heewi kadi ko woni e caggal mum min gardu mi ganduɗa ko woni e question ngaji kono mo ganduɗa woni Bella récemment tan konko wonno yihino final Miss Matam taw noon ko 2020 mo ganduɗa ko on Miss 2020 addi halluji ɗi e nder leydi ndi hannde tan wiyeɓe samin bandiraɓe hade min jaari question ngaji hade min jaari kadi gonɗa ko woni rubrique men people Bella salminama. Assalamu alaikum a salmitama Fandiaye salmini Kalidou mi salmini yeeɓiyankoɓe PIN TV kadi mi salmini kadi grande sœur am Fatima Gueye ancien Miss Matam tigi ɗum noon Bella konko koye probléme o moment probléme o koye heno jeeyano woni 2020 o yihino ha final mi salmini ancien Miss Matam 2013 2014 Fatima ma chérie bisimilla ma. assalamu aleykum moɗon mi salmini moon mi juurima moon mi salmini dendagal bandiraɓe foof kettotoɓe ayango PIN TV e kadi surtout kadi émission men min e moon e Fandiaye aussi a salminama juurama e wonde banam gorko sehilam mi salmini mi juurimama e ma petite sœur en tout cas ça me fait vraiment plaisir weltanade mo kadi hawrude mo oɗo plateau ko weltanade moon e dendagal bandiraɓe yewɓeɓe foof mi salmini moon mi juurima moon ko weltade. Merci beaucoup Fatima Kalidou en guitti wonɓe technique o actuellement noon ko Haliloulaye Ibrahima wondude e dak Ndeye Fatouma Sally e Habsatou ɓi kayraɗo mala wutte o so wona ñamlade wiye joɓata ɗum noon min jaha min ƴeewoya zennide goo min kaala people hannde moom people o heewata nde tewno ko haalte ko tan ko people wallahi ko people ɗum noon waɗa annoncé ɗum ɗo hande ɓe gadduɗen ɓe tan yoni people kamɓe mbaɗata toj oɗo saaha non ɗon jehen jeemen rubrique men walla jingle men garten e rubrique men biyeteɗo people garten joni e plateau he non ɗon Fandiaye caggal nde jeɓɗen jingle men holko ɓuri tengtude e ko gadduɗa tigi ande Ali Fall min so waɗi jeunide goo tan welami no fewi nde tewno so waɗi monté tan weltata ɗum ɗon ene jeeya ko hannde kam ko people goto min kalata woni ko ganduɗa ko rimoraji jahannoɗo ɗo mercredi 17 novembre 2021 oɗo hono ustare noon El Hadji Baba Mal gorko mo Podor Law Demba le lutte vocal de Dande Leñol konko tigui noon waɗino annoncé woɗino ko ganduɗa kono hawjini noon hewɓe e rendo ngo saabu noon ko nouvelle mo ganduɗa ko mettuɗo no fewi haade nde e lendemain o woni le 18 jeudi min e Amoussa en keeɓi jokkodirde omo ganduɗa woni manager orchestre mo Daniel Leñol hono Omar Wade o hollitimen noon El Hadji Baba Mal ne selline jaam ala hay goto probléme ɗo woni ɗo juste tan kono no appel uji ɗi kewirini tan tampinoɓe seetan par ce que goto foof yimɓe foof no noddanno kono kam alhamdoulilah rabbil alamin widema ko tan ko yimɓe ganduɗa pewani tan cakti on kabaru e widema ko o sahani ɓe goni koye préparation ko woni ko ganduɗa ko woni festival blues du fleuve Baɗowo to Podor du ko ganduɗa ko woni 10 11 12 lewru décembre hol hen woni yiyandema eyyi Fandiaye ko wiide tan yo Allah ɓeydon mo gurdam ha yesso ha yesso par ce que sen ƴewtidima c'est pas la première fois fausse nouvelle walla fake news mbaɗo ni waɗanoma ɗo e Ousmane Gangue waɗanoma ɗo e hewɓe mi anda noon ko eyyi Mansour Seck aussi waɗanoma ɗo hewɓe mi anda noon ko woni hen fandare mabɓe par ce que sa ƴeewi mbaɗo ni Elage Baydi Baba wonko hande ko heewi ko wona wiyede hande o hawre radio te omo wuuri te alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum hollat tan ko juutowo balɗe ko guurowo ha ɓooya o dandani e Fandiaye par ce que no min jahno galle makko
emin mbaɗa e réunion e Fouta men janggo mbimomi baba wina mbimomi an ma wuuro ma juut balɗe ɓooyi o wi kam amin mbimomi par ce que hande kala mbaɗowo mogo yiɗi ko waddude e ma kala mbaɗowo rap yiɗi waddude e ma diyo kala jimowo yiɗi waddude e ma diyo kala mbaɗowo président kala mbaɗo kala ko neɗɗo waɗata d'ailleurs amin cohli moni émission mine mo gasi kala ko neɗɗo waɗata tan e leñol ngol ina sohli hen baba ma mi wadde an woni sukara an woni lamɗal leñol ngol mbimomi an sa maayi law leñol ngol yeewat wallahi gonga a faami wadde yo Allah rokkuma tan juutde balɗe ha ɓooya ha ɓooya ko Aissa Diallo wino Layla que je salue au passage o wi baɗɗomo taggue o hade baba yaade il faut ubbo mo ubbatani ko ubbo yumma ko ubba bama ko ha par o doora yaade minen ko ɗum tan mbiyammi hen Fandiaye tigui Alhaji Baba Mal gorko mo Podor Law Demba bandum Aliou Sarr Guélé Aliou Sarr maire mo Sodi Mari mo ganduɗa guila jaggui accani widema tan Seydi Mal ya juut balde ha juuta oncle jaam Allah kisal wone ma ne tawno jobrima min ngala ɗum ala weltinno bandiraɓe kala biyo mbimami bela somin namdotoma oɗon nouvelle no tinnum no waɗi moon holko kalata eyi adi fof ko mi waɗat massaw Miss 2021 non le fait que ɓe mbino omo ganduɗa woni bambanko ko ruttinoyo joni to information wodani eyi ɗum noon kam ko nouvelle mo ganduɗa muusi yimɓe fof kala surtout ɓiɗɗo Foutangue surtout ɓiɗɗo Halpular mbiyo mbimi e mbimami par ce que minen hannde ko Baba Mal ko ikkon yimɓe fof minen fof ko darogal amen joni somin nani oɗon nouvelle tente kadi ko nouvelle mo ganduɗa mo wodani minen fof muusino amen hamin ƴeewi yurnit haade ƴeewata taw ko gonga e noddude kadi namdade par ce que mi ƴeewino kay hay wadde contacté oɗo ménageur makko mo yadata o onne kadi mo waɗinomo contacté sah par message pour namtade nouvelle o par ce que nouvelle mo ganduɗa musɗo tigui Fatima hol hen yendema toujours site uji walla won hen ɓe ganduɗa mbaɗani ni journalisme saabu information yaltuno ko TikTok pourquoi yimɓe no mbatta haqqillaji men eɓe ganduɗa tottita information ngaji pewɗi eyi ko addi foof ko il faut ƴewte par ce que wona hunde moƴƴere totta information mo ganduɗa hoorema ko wona gonga ɗum wona hunde moƴƴere donc ɓe mbattin hakkillaji mabɓe kala kaɗa totta e aduna ma yata koko liiri donc noɓe mbirani babam min wiyata baba ko babam ko sehilam guila nanmi on e mi fin subaka tan jimi ɗum e WhatsApp uji message o ne yaha muusi kam min gonmi koye wayde mi ɗum wawa wonde mi heeɓi noddude ni Mansour Seck mais mi heeɓani ɗum mi ɗum wawa wonde il faut que mi anda tan exactement dakko gonga walla wona gonga mais nde jimi tan ne haala wiya wona gonga mbi ɗum ɗo holko jari hen yimɓe ne poti ƴewtade koye mumen kala kaɗa totta yataw kene leer ma hoto ɓe mbaari yimɓeɓe taw ma yaade mba baydi maalo noon wuurat balɗe so Allah jaaɓi kañum woni leelawal leñol ngol machallah min ñagonomo Allah tan wurnam juutɗam e battane moƴƴe waɗoɓe ɗum ɓe noon yo ƴewta koye mumen yo ƴeew hakkude mumen e Allah walla tigui Alhaji Baba Mal juut balde ha juuta ɗum noon ene wayno people men hannde ko ɗo hat non ɗon ƴeew jenggal garten jeen acca non ɗon Fandiaye nde jebɗen jingal gartuɗen naten e misuji naten e mabɓe naten wala nde ko ɗum keppuɗa to gonɗa ɗo aɗa yiiɗi kaale non Fandiaye ɓe pusi ko ganduɗa e mabɓe ko no heewde ɓe jehen tigui ɗum noon probléme mo ganduɗa noon ko probléme mo gonnoɗo Miss Sénégal 2020 hono mo ganduɗa woni Fatima Dione mo ganduɗa noon yaltino waɗi noon interview e Dakar Buzz wondude ko ganduɗa ko woni jinnaɗo makko debbo omo holliti tigui noon ko bannoɗo violé taw anda bannoɗo mo violé e sanga nde o gañino ko ganduɗa ko woni Miss Sénégal ha saabi noon dañi hen ɓiɗɗo o anda hol gonɗo jinnaɗo on ɓiɗɗo yumma ko noon haali e haaluji mo ha woyi holliti wonde noon badɗo noon ɓiyi ko noon bonni tasi yakar makko tasi yakar ɓiyi ko tasi yakar jinnoɗo reste ɓiyi ko saabi noon heeɓe noon jalti gam wallude o mo ganduɗa woni Fatima e nder ɗum ɗo noon teskama hen way kono paɗanno ko Fatima yalta haala ko woni e caɗele misuji ne tawno heewɓe jalti won hen ni ɓe ganduɗa woni no reedu jibini funeɓe koye probléme o après yalti won hen wiyoɓe waɗama violé won hen wiyoɓe ko wiyete e misuji e ko yiyatano ko wona ɗum woni ɗum saabi noon hannde min gaddi ɓe ganduɗa mbaɗino participé e Miss Sénégal ɓe ganduɗa ɓallinoma hay so tawi ko seeɗa omo ganduɗa woni Fatima Dione e omo ganduɗa woni actuellement tottaɗo ko ganduɗa ko woni Miss Sénégal enen gandi ko Amina Badiane ene gandi Miss Sénégal noon waɗano ɗum organisé ko la culture no itti ɗum totti ɗum Ambroise Gomis nden Ambroise Gomis totti ɗum omo ganduɗa ne famwi nde nattiwade
waɗi tottude mo gona woni Fatima Amina Badiane enen gandi Amina Badiane wurano ɗo e leydi Sénégal wonno ko toto ganduɗa to woni to Italie récemment ko arti ko o tottira ɗum foof e ɗum saabi gaddino omo ganduɗa woni Fatima mo ganduɗa ko temps Ambroise Gomis wonno ɗo omo ganduɗa noon ko temps Fatima temps Amina wonno ɗo première question tan Kalidou ya première question eyyi nan ɗon surtout yimɓe mbaɗa hen attention Fandiaye haade arde première question par ce que min ko heewi mboɗo nano ɗum min mi yaadani hen par ce que Amina Ndione yalti wi koko waɗa violé Fatima Ndione eyyi Fatima Ndione o wi ko mbaɗaɗo violé ha o dañi hen suka ne yaare lebbi 5 joni noon est ce que ko viol tan ɗum wawi ɗum laɓɓinde tan ko neɗɗo o ara wiye eyyi min wonnomo viol walla plainte waɗe procureur waɗa autosaisir waɗe enquête wiye eyyi ko viol mais sa ƴeewi hande yimɓe foof nan mbiya ko mbaɗaɗo violé ko mbaɗaɗo violé mais où est la preuve an kono a gamani viol non a nanani nde ko mbimami mbimi ne wawi wonde viol mi jaaɓi mais koɓe mbiyata ko présomption d'innocence ne woodi hande ha joni preuve ala ko hande exemple an Fandiaye jalta tan mbiya ko mbaɗaɗo viol est ce que ko gonga ne wawi wona gonga ne wawi wasde wonde gonga surtout ko ganduɗa yeehi ha waɗi 1 an walla 1 an de plus dora yaltude pour haɗum donc yo yimɓe ndeno bon andi yumma ko wi ko gila nden o suuɗatno par ce que cukalel ngel yiiɗano probléme o haale non d' accord entourage makko e foof kono no yi ha andi noon cukalel ngel ne foti andude hol gonɗo jinnade makko gorko ɗum saabi ɓe kaali d' accord mbimi ne wawi wonde viol min d' accord mais mbimi paɗen taw ha leera par ce que ko parti goto tan keɗiɗen min ko ɗum tan mbiyam yo yimɓe nden par ce que waaji o ne wawi yaltude wiya wona viol min gonduno ko relation amoureuse komin yiɗodirnoon a sikki ɗum non exemple ko andintuma ɗum noon tigui omo ganduɗa woni Miss Bella mo ganduɗa noon jeyɗoma e Miss Sénégal 2020 ane Fatima cikkumi on gondino somono namdotoma hol gonɗo Fatima holko mbiyatami eyyi Fatima Ndiaye ko adi fof mi waɗat massaw Fatima ko heɓima ko par ce que yimɓe fondogor koye hoddiraji Allah peut être kadi koye destin makko jeeya noon mbawmi wirude kono min kandinanimo hen Fatima Ndione sa namdima kam ɗum bon min gondi yontere e nder hôtel woni Novotel mais kam min gondano chambre par ce que mi soƴi logeno ko 2 par chambre yimɓe 2 par chambre gandumi e makko kam ko neɗɗo teyɗo omo teeyi omo neehi hay saaha somin jalti amin gotto walla min kirto minen misuji coh momin mbaddata o kanko omo yeedi hen min ko ɗum tan gandumi e makko ko Fatick nage kanko wonno représenté Miss Fatick tigui no tinda probléme o wonde o waɗama viol no timmu joni 1 an joni yaltu comme no kaldi wirini holno ɗum waɗma eyyi affaire o kam ko adi fof waɗi kam ko sok par ce que jooɗimi ko place makko mbimi ko so wonno min par ce que mi bokkino hen so wonno sinno ko min wonno mi dañi hen mettit ha oɗon jour nde jooɗi mi tinmin nouvelle o ne ɓannam ndu ɗumin eyyi mi hul ko kullol dañmi hen ha paɗi ƴewmi information ngaji par ce que minen min jogui groupe ko minen mi suƴƴi gila Allah waɗi min gondi ha joni kam amin jokkodiri e oɗon groupe affaire o haala hen ɗon affaire o muusi kam ha pose mi hen question mbimi affaire o de no waɗi nde sinno ko min wonno gila on jour kalannomi gonga o ƴeewi sudde hen hoore makko o yiɗano hen haalde par ce que o añño ko ni weejji ɗum o añño ɗum jinama ko gañño mais kadi neɗɗo kadi so hoddiro so yanema tan mbawata nangue ɗum kadi ɓoftiɗo Allah mais o yaltanno gila artan holno gonirno ɗon e nder hôtel Novotel he holno guurirno ɗon ko onon goto fof e chambre walla koye worɓe walla woɗɓe jilli hen eyyi waɗa saaha kadi no Amina wini oɗa saaha gardiɗo ne wiya mon jeehe mbaɗon duyson gorko garɗo ɗo e sundu walla ko way noon non minen kam no min goni Novotel e sikkurde am cikkumi Novotel wonno ko sponsor walla ko kamɓe jooɓi Novotel min mbaɗi ɗon logé par ce que sa ƴeewi ko minen misuji tan mbanno hen logé hay debbo momin gonduno biteɗo Binta o jarano e amen o on walta nder ɗon somin pini minen foof kasittitto minen fof jippotto peut 7 heures min jippoto minen foof less min kasiro
so tawi min poti yaade télé minen fof jaalar so min garti kadi min kirtima min padi minen fof leldoyto ala yaltude ane duusa neɗɗo hay sa ƴeewi neɗɗo so ummi banggue ɗo so ari taw ari ƴewde ko an miiso a arta directement jippoɗa sans autorisation Binta par ce que min mawnam arin toon mais hol gonɗo Binta par ce que min hannde mi nan Binta gandunomi ko Amina Badiane konko waɗanno organisé konko Ambroise Gomis sottuno ɗum mais pourquoi aujourd'hui Binta kañum jooɗini toon Amina pour wondude e misuji ɗi Binta toppiti misuji ɗi woni banggal ngal soɓe jalta par ce que Amina oɗon temps min kam mi yiyanimo gonga ni ko ɗo woni mata wonno occupé koye par rapport organisation o Binta kañum yadata e amen so min jaha télé Binta ne wonde monsieur goɗɗo o mi jiri ine nde noon jarani haalde ala ko tigi powaɗon junggama min fanja hadma yi tottude an est ce que ko Amina Badiane wi wuuri toon ko est ce que an ko way noon a meeɗi ɗum toon wuurde o télé gorko oy astafurlah Fatima est ce que gorko meeɗi arde walla waɗoɓe organisé ɓe goto watma chantage walla mboɗo yiwona ko ɗum hatnomo ƴettude final o taɗa wi no final sax est ce que a yaade final mbiyaɗa ha final tan onon foof est ce que a wuuri ko way noon est ce que gorko tawi meeɗima tawde suite moon ko way noon non franchement moom suite o kam gorko meeɗa tawde min toon hay fewnoɓe cuuɗi ɓe ko momin jah so tawi min jeehi ko wayno télé ni ɓe gara caggal amen ɓe pewno cuuɗi ɓe yalta ɓe guddita suuduma ko an jogui carte ko carte ma joguiɗa ko an kon wawi dañi accès naade e ndolol suudu ko goto fof e suudu mum yimɓe ɗiɗo par chambre a meeɗa dañde wadde gorko ara wiye komi badda ɗo e ma walla ɓe mbadduma e gorko pour affaire amour e ko way noon non franchement min kam taw tan ko Allah kaldumi kam anne so ɗum kewi no haalta ɗum Fandia tigi mamin gartema Fatima misma ancien misma tam 2013 2014 an ko temps Ambroise gonnoɗa en gadi temps Ambroise keɗel ɗeɗo foof naneno koye sa fini hannde nana ɗum premier journée nanɗa ɗum nde holno ɗum waye ma e Allah jarama machallah mi weltima e question ma o kadi ko namdiɗa ham ko momi haalana ɗum par ce que min depuis mi suuɓa yimi information nde malgré que mi anda Fatima Dione min muusi kam en tant que debbo en tant que ambassadrice de la beauté ten aussi kadi hay sinno ko ñalawma goto mi darima haɓanade kadi ko fati violence faite aux femmes ɗum muusi kam no fewi par ce que komi debbo neɗɗo fof ƴeewe hoore muɗum sa wiyama o dañi ɗeɗo caɗele ne foti muusdem te min kam muusi kam ha ganduɗa hoore ma mi ronkuni andude ko mbaɗanmi sincèrement mais onon temps Ambroise mbete ɗum kadi wonano hen on galano caɗele e nder ko ganduɗa ko woni golle misɗi non min de en tant que min hooram neɗɗo fof mayɗo fof koye deska muɗum gonga tan kalata min temps Moïse Ambroise Gomis min gonno nden ko Lamantin Beach minen kam min gandi Moïse yo Allah ɓuɓanmo to wonto e noon tigui kallude no Fatima wirni temps Ambroise Gomis alano ɗe caɗele mais en jii hay misuji 2019 jalti no haala e caɗele ɗe est ce que wona keɗele cuuɗinoɗe ɗi foof ma yaltir par CCC wasani yetto e mabɓe eyyi ɗum kadi ko gonga Fandia mais Fandia wonko jinmi garten seeɗa woni surtout Fatima Gueye Miss Sénégal onon wonɓe wiyeteɓe koye affaire Miss dillo toon holko woni critére ko wiyete kaari woni Miss par ce que sen ƴeewi hikka ƴettuɗo Miss o sen kaldi gonga elle n'est pas belle o yooɗani joni mettiki Miss tawa sofani noon Fandia woppam way o sofani ko goynoɗo o fota kono sofani o baddoni juuɗe ɗe anani o yoota tan kono sofani mete ko bote ƴettirte walla manam ko il faut aɗan joni ɓe mbi tawde italien ji natti hen kamɓe ko noɓe jiɗiri ni tan wayata joni mbete ko neɗɗo ko sa yooɗi walla ko sa joguimo forme gonirta Miss walla par ce que heewe eɓe ƴetteɗo ɓe mbiye koye misuji kono sen kaldi gonga tawa ɓe jooɗani mbete Miss a yooɗat walla a yooɗata Allah jarama Miss on heewi critére uji kala critére mo jiiɗa waɗi point uji mum tayo no waɗi point uji mum yaadu ndu no waɗi point uji mum culture générale ne waɗi point uji muɗum e physique o ne waɗi point uji mum yimɓe ɓe poti famde aussi point ngaji fof ndendinte Miss fof notante so point ngaji pari ndendinama ɓurɗo heeɗo point fof on ƴettere ala ono soofi ala ono yooɗi waɗa aɗa wawi wonde joɗɗo tawa a wonani Miss tigui par ce que sa yooɗi ala culture générale a janggani a wawi haalde France timmuɗo hande sa nawnomo Miss monde holko kalta toon c'est ça ɗum ɗon eyyi mais kallude kadi est ce que mi are Bella est ce que wona kadi ko yorde yitere addani mum ɗe ceeƴele foof saabu kadi kala jiyaɗo
no yiɗi wonde miss no yiɗi wonde animatrice no yiɗi jouer théâtre no yiɗi siiw onon milieu showbiz o mo jiɗɗono to on gandanɗa ɗum est ce que wona ɗum addanta mon probléme addanta men sah man wawi wiide eyyi aɗa andi banggue miss ko koyɗol guila suuha par exemple kanko Fatma Ndione mbiɗa wawi wiide wona yorde guite o yorani guite non min ko cas général enen foof cas général o cas général par exemple min somi ƴefti exemple e hooram ko koyɗolam guila suuha jinmi waɗe ɗum réalisé koyɗol ngol mbimi jinmi ko watta ɗum gonga Allah waɗi kadi critére uji namdade e miss ɗi foof mbiɗa jogui critére uji ɗi ɗon ɗum cikkuɗa ko ɗum woni par ce que neɗɗo a jogoto confiance e hoore ma wona hulde aɗa ni heewi wiyede har pulaar yahata par exemple ko défi woni ɗon somi ƴefti exemple hooram ko défi mo ganduɗa jina wadde relevé ko ɓooyi ƴewto gummimi ɗo to konmi ɗo koye région Matam jeeyami mi wuuro to konmi ɗo gure taari ɗon nde foof ala hen suka toɗɗone am jogui duuɓi mo joguimi ɗi jogui audace wiide yahɗen waɗoya miss par ce que hollum nde manque hoolade hoorem kono est ce que jinnaɓe ma jaaɓino wadde sen ƴeewi enen fulɓe en kewani yaarude ko banggue miss uji en est ce que jinnaɓe ma jaaɓino très sincèrement min kam so woni très sincèrement par ce que cadre miss mi naati hen guila ɓooyi mi waɗi en 2015 miss labado ha demi final ɗon kanmi gila ƴeftumi ɗum ɗo jabbal miss jaadomi koye jinnaɓam par ce que neɗɗo a wawa wonde hunde yimɓe ne mbaɗa ɗum critiqué mbiya aɗa suuɗa jinnaɓe par ce que min sa ƴeewi a wawa suuɗade hen hay goto ka jaltinaɗo ñande foof e télé walla ɗum ɗo radio yimɓe foof ne gandi kaari mbiya a ɓi kaari avant tout namdimi ko lavi jinnaɓam kadi gandi kadi mbiɗa yiiɗi jogui kadi hoolare kadi e am kadi mbiɗa jogui kadi dignité hooram wonko ganduɗa min mi watta ɗum tagi ɓe dokki kam laawol kadi ɓe mbaɗi kam hen kadi accompagné ɓe mbaɗi kam e soutenir no feewi kono mbiɗa guila 2015 aɗani hen kono wadde a jaaɓi chantage uji nani hen soit ko guura ɗum an jaaɓa a haalde walla on sehilaɓe ma wonnoɓe hen walla gañinoɗo ganda o ko gañiri ko sababude wonto rewde e wajiɓeɓe walla wonko jaaɓi wadde ko mbiyata ko promotion canapé ɗum o jaaɓi wadde ɗum tawi o gañi wadde wonko ganduɗa hen seeɗa ko mbawɗa men haalande non min aɗa andi kaaliɗo min to jiiɗa kam ɗo mbiɗa waɗi trop réservé milieu showbiz mi dañta hen sehilaɓe miss labado no garmi en 2015 mbanmi hen Allah waɗi amin kewno mais mi ala hen sehilaɓe mi meeɗa jogade hen sehilaɓe ala ko meeɗa hen nande kadi banggue affaire relation amoureuse ene ko wayno non min kam franchement ko gurmi e nder hen ko ɗum kalanmi an haaldo e ma welani par ce que a suudat haala ka a wawa wonde ɗo guila 2015 a wawa wonde ɗo guila 2015 non a wawa wonde ɗo guila 2015 miss labado e foof a gara kadi hadde mbiɗa a meeɗa waɗede chantage a meeɗa so yi ha final toon jippine pourquoi wona yaade ha final jippinede miss labado nden wonno ko par vote miss labado nden ko par vote wonno région ma kamɓe mbaɗatma soutenir nden noon région Matam yimɓeɓe mi anda ɓe ganda ɗum paari ɓe jaɓata wadde ɗoftude surtout sa woni ɓi halpulaar ɓe mbiyama ɗum ko kecce min mi yeehi ha demi final mi alano soutien par vote nden affaire o wonno ko par vote a votante tan to kala ɓurɗo heeɗo vote uji jaaha Allah waɗi demi final ɗo gaccumi wona mbiɗa guila miss guila 2015 mbiɗa yeehi ha 2000 non 2015 mami dartimi par ce que kadi mbiɗa jogui goɗɗum jangdam komi poɗo waɗa hen concentré mi waɗani concentré uniquement e nder milieu showbiz mais probléme harmi arde Fatima probléme oɗo ene wayno won badnoɗo ko ganduɗa ko woni révélation e mami ko mo femme chic en jiini konko Fati Amina Badiane waɗimo plainte kono kadi les féministes kadi waɗi plainte fewde Amina Badiane on mbaɗino ko ganduɗa ko woni live woodi révélation jaltu toon wiya ko Miss Matam 2020 haali ɗum wi wonko wuuri toon a jooɗima ɗo Bella haalan men holno on probléme yaari eyyi Fan Ndiaye ɗon mi jarnen hen no feewi e oɗo question par ce que neɗɗo kala to gonɗa e kala ko mbawɗa wadde woda toujours accuɓe ma haqqille aɗa andi milieu showbiz ni muusi min probléme oɗo no yalti nde mi waɗi commentaire e Facebook mbanmi commentaire Amina no waɗi déclaration makko e Dakar Buzz faade sécurité mo min joguino mbanmi peut être min woni miss gadiɗo wadde commentaire e oɗon ɗum ɗo propos mbanmi commentaire mbimi ko Amina Badiane ko présidente mo anda miss uji firti
janggo jam mais ɗum wawa wonde c'est grave eyi Amina Badiane no waɗa organisé mi Sénégal no jooɗo no wadde des révélation anda misuji grave ɗum tagi mami ɗum souligné mbimi janggo jam Khalidou? somi o wawa andude oɗo wonno belasi pourquoi mais kanko mataw ko suwa makko sa ƴeewi minen mbimami ko Binta ɓuuri wawde wadde min kutuwaye woni mo acci kono konko o wi omo toppito misuji omo waɗa fof misu walla amin toppita banggue hôtel o amin ñaama min keyɗani Binta ne toppiti amin toon mais kanko président o toppitaki min genre omo fonno arde haysko misuji fo Allah waɗi 14 ɗi fo gaari o joddo e mumen o ƴeewa goto fof an woni ha an to jeeyeɗa janggo e jaam pourquoi pas ça o échange numéro ma janggo e jaam oɗon mbawi fottude o wiya kaari de meeɗi bukkude e promo année oɗo mais kanko o anda on banggue min ko on banggue mbammi commentaire e nder Facebook et aussi kadi mbimi kadi o haali hen sécurité pourquoi pas non final o gasi nde ɓe dokkani min le temps ɓe ƴeewa taw minen amin mbawi hodde galleji amen jow fof ɗon jungo ma kuutol moon oɗon mamin gar hen yo tama timmuɗum ne tinna wonde Fatima oɗo Amina Badiane yaltinde wi kala onon fof yimɓe fof kamɓe fof kaɓe mawɓe kala wiyalaɗo ko an wela Fatima te ɗon mboɗo yaade ɗon Amina Badiane mi heeɓi interview o fassede pour hulɗo mbiɗa non attends kala wiyalaɗo kañum wela ayi Kalidou ay hay on sesre woto waddami aduna aya hande mbinema hande somin parino émission o tan wono tappisɗa ham mi yaha wanma plainte wiye ko viol c'est min komi jannguɗo droit noon fa jaa ay viol so no wiyete pénétration so ala tan viol ala si non wat wadde ha émission o garo nodden ɗo avocat walla juriste viol so waɗani pénétré tan viol ala mais tentative viol no waɗa wadde a haali goɗɗum nan a wi viol an sa yiɗi wadde non no waɗa mais ko oɗo ko débat goɗɗo ko Fatima Badiane ko Fatima jono ɗum o wi ko viol par ce que yettama e dow makko ha o jibini hen aɗan ko tawi wima aɗan ndi jonani ko Amina Badiane wi ko ala yaadi hen aɗan ko tawi mboɗo yaade hen ko haali ko il faut yimɓe mbaɗa hen attention o haaldani rewɓe Sénégal foof walla rewɓe foof o haaldi ko en tant que misuji wonnoɓe toon ɓe elles sont majeures et vaccinées o wi noon a fawama e condition moƴƴo aɗa jogui sécurité ma neɗɗo noon sa woni mawɗo aɗa jogui téléphone ma aɗa jogui hakkille ne garata aɗa arde autorisation parentale e foof aɗa jogui âge plus de 18 ans sa aɗa yin toon relation goɗɗo an e neɗɗo goɗɗo ha goɗɗum kewi hen mbiɗa ka mbaɗaɗo violé ɗum ko an wela Amina Badiane on banggue haaldirta sa waɗama drogué noon non neɗɗo so dañi 40 ans so neɗɗo wonde e mum welaka ko viol onon ko tawi mbiɗon joni preuve mon viol ko holɗum est ce que kanko ko haali ko gonga holon wi holon non attends Amina Fatima holon wi moon miskalɗo o kanko e waajo ɓe gonano relation ha ɓinguel woni hen yehi ha nder waajo o wi natti waade jogade ɓiɓɓe ɓe o doori yalte o haalde ha joni on danani version goɗɗo mamin gara joni haal ko Amina haali bon min kam e yiyandam tan kalanmi par ce que nanmi interview ko min yeeɓi ɗum vidéo o jeemi ha gasi bon ko no haaldiri ni en tant que debbo dal so wiyama tan so neɗɗo waɗama violé ko kañum wela viol no way mawnude ni min pour min ko miijanam min est ce que ndew haalanno o jogaki probléme walla taw wonko ko muusi walla goɗɗum o yaltoto waɗani conseil ko woni communication voilà haala ka no yaari ni ɗum kam min debbo ndew haali ɗum directement ta muusi kam de par ce que viol wona hunde moƴƴere dal sa faami neɗɗo huccitema wina wanma violé walla wanma ko muusma ala jottone futtide guita ha waɗa violé est ce que tu me comprends ɗum tagi noon nde haali nde tan kam vraiment muusi kam seeɗa kam no feewi kam dole debbo e gorko jiiɗa voilà muusi kam no feewi dole ala ɗo il fallait ko ƴewto no feewi e haala ka ɗon e haala ka ɗon kam wona mais c'est très facile kadi gona relation e gorko ni welmani tottuma kalis jaa ha reedu wona hen yaha ɓoye mbiya nden ko bannoɗo kam violé ɗum foof no woodi ɗo mais ɗum ɗon kono kaltirɗa joni ni toujours il faut justice daro ande to gongo hetti ɗum kam mi jaɓi no voilà gongo o il faut ande to hetti d' abord ha leera yimɓeɓe foof mais min ko mbimi wonnoɓe toon e momama ɓe jaano jamñajo o yo ɓen foof gar ɓe mbaɗa test ADN walla non kanko ko haali ko ni leydi o wi ko galle goto mais o anda baddamo ɗum o wi ko galle goto o miidi walde ay wiyoɓe safalɓe nani jeeya hen mbi sukaɓe jibinaɓe ɓe gojjani koɓe ɓaleɓe pour ndew haali mais neɗɗo gorko ma no wawi wujjude jibinade mi faami kono taw wona gorko capaɗo kam kala ko jibini wojjat a faami o wi galle mo miiɗi walde o wona hôtel ko galle o miiɗi walde te galle ko galle coordinateur o ɓe namna o namna mbete galle coordinateur o won hoɗɓe toon o wi ko coordinateur o tan hoɗi toon
ɗum tagno mbimi il faut ƴewte o feerono yaaji Voilà, hade il faut nden ƴewte waɗe oɗo leera. enen gandi o miss 2021 oɗo Amina Badiane holino wonde aɓe mbaɗa prépare ko ganduɗa ko woni miss monde to ganduɗa to portugais ko kono probléme uji gonɗi hen ndi woni lo gañiɗo miss sénégal 2021 wona on foti yaade portugais ko pour miss monde kaaliɗum no hawni parce que licence a wawa ɗum yeeyde hande min somi dañi licence mboɗo liggoro ɗum hande mi wawama ɗum yeeyde mbawmami yeeyde tan ko concept a faami sa nani o wima omo jogui budget mo ganduɗa ko plus de 200 millions pour miss o hande sa yeehi ministre de la culture ne waɗa sponsorisé walla partenaire hunde wawa annandude hen plus de 3 millions walla 4 millions non wadde holto jetti 200 millions to omo wima omo liggodiro e italien ji est ce que a faami manam affaire o ni woɗɗi ko business gonɗo dow manam guila foti haalede haalaka manda sa faami ɗum tawi critére uji ɗiɓe ƴettiranno miss hanki e critére uji ɗi ƴettirte hannde wona gotum nden sa yehi oscar de vacance kala mbiyaɗo o woni miss o yooɗat har ɗon wawi hadde mais joni sa wiyama o woni miss tan yimɓeɓe jalat pourquoi pas par ce que joni wona critére sénégal o ƴettirte mais ko critére woɗɗo goɗɗum ɗum kadi woni miss e hoore mum sénégal foti waɗede supprimé ko tahi mbira non si wasse ɗum après min jokko émission Fatima hande wiye en 2021 ɓurɗo yodde o ƴetta miss monde on fotno yaade wiye ko un certain de penda si yahata te on yiyaka miss élection miss o gagnaki waɗa haydara ɗum kadi ko ɗum firti bon min kam ko gandude tan kalanmi sincèrement kala komi anda mbi komi anda kanko pende sio mi nani mais mi andamo mais normalement ittuɗo miss sénégal o ko on e hoore mum foti yaade par ce que ɗum woni dans les normes mais wiye somi nani wiyama tottama goɗɗo tawi meeɗa jeeyede compétition walla hay casting meeɗa yiyede hen wiye ko kañum waɗa représenté monde o sénégal ɗum kam wona hunde moƴƴere te min kam vraiment mi yadani hen est ce que bella wona concours miss e nder concours miss walla eyyi hay min hooram nde mi artade konngol fatma guiye tan min hooram affaire o ene jiiɓi e nder hooram par ce que neɗɗo kam normalement mo waɗani casting miss meeɗa gagnade hay régional meeɗa gagnade départemental meeɗa gagnade national ummo tan hande wiyata nde nawe miss monde on a nawirani ɗum pour yo gagne nawɗa ɗum ko juste yo participe ko gonga haalte par ce que normalement test o fuɗɗoto ko guila ɗo test o fuɗɗoto guila régional national ƴeewi oɗo de mo jogui compétence par ce que neɗɗo kam so yi ha ƴettama miss sénégal miss national fiɗɗi kene jogui compétence waɗode miss représente sénégal miss monde par ce que pays ɗi fof nendat mi nani kadi Adji Sarr wi ni wallamo mi anda e Adji Sarr waɗi soutenir o mo ganduɗa woni Fatima Dione holliti wonde waɗi compatir ko ganduɗa ko woni duulor mo wuto somo andi ko ɗum woni wiide noon sénégalais ɗi foof o jarniɓe yiide nde ɓe daralimo ni wi noon état o yo daro hen no fewi foof fawi e lawol ko wona ɗum ko min jii Amina Badiane ɓoyninomo robbo goto fotima hen yiya Fatima Dione ɓonnima robbo o foti hen wiyama noon e miisuji restant ɗi wawi ne ɓeɗo foof robbuji ɓe ɓontono ɗi foof ko luɓetenoɓe hen nder tan robbuji ɓe ɓonno après ɓe ɓorta ɓe totta namnamo e ɗum nde kam min kam mbiɗa wawi lernude hen saabu ɗum mi tawama ɗum minen no min mbaɗi compétition 2020 emin paari nde ko Allah hande kaldanmi hay comci min ɓorni toon ko wutteji tati wutte mi mbaɗino chorégraphie e wutte momin mbaɗino présentation e wutte momin cakkiti wadde défilé final o kam ene wawno wasa hokkede saabu ɗum kañum ko bis collection adi conci mum tan totti misuji ɗi yo ɓorno pour kañum e marketing muɗum mais comci momin mbaɗano sur mesure ɗi ƴettaɗa hande ko mesure amen an en kata mesure ma tailleur ñotal hay ɗin min dokkira hay ɗin nomin ɓorti nde ɗin kefta c'est grave ça wadde on tottaka passe onon waɗaɓe elmini ɓe e konko ɓe nani ko hôtel ɓe jaltinaɓe mbiya koote non ɓe tottama passe quand même no korton nde no way ne pertuɗo transport on tottaka transport non ko namdade tan quoi war kesne kam ndeysan massa nomin paari nde jour nomin paari la veille nde imagine min gasni ko 4 heures du matin 4 heures du matin ha galleji to tawi waɗi 4 heures et demi presque 5 heures moyen an ɗanoɗa 5 heures du matin 9 heures
taw min pinninama taw Binta ari finnini amen wi hôtel o aɓe cohli cuuɗi maɓɓe pour ko toon pour e min koot après no min gummi hôtel o miiso min guppi toon e 2 de finndi ɓen tan min gacci e nder hôtel o minen heddiɓe min jalti wona mbiɗa viol ala nomin jaltine pourquoi a gacci ɗon ɓeɗon to non non ɗum ɗon ko règlement ɗum ɗo way noon par ce que miiso e definaji ɗi règlement o so wayi normal ɓen poti wonnude koye président o ha reg maɓɓe gasa joni holno jaltiɗon hôtel o hôtel o min jalti ɓe ƴeewani ni taw min jogui passe min jalti damal ɗo go fof woni lijjitande hoore mum wadde on garano prime de participation hay prime de participation min keɓani e miss ono yiyano final ɓe holko totte ɗon kalis 2020 Fanja uddu émission ma ala jaaɗo final kay ma ko heeɓi non non min keɓani min ko kemme min Sénégal ko holɗum jour concours régional o nde dañño partenaire no wiye Bembasin Bembasin wonno partenaire o Bembasin sa gagnima régional kañum ne hokkuma prix mbasin muɗum 3 mètres non 5 mètres ɗum tan minen min keeɓi e min Sénégal 3 mètres goppa ɗoydima aldefila waɗa ala calis ko aɗa andi Fay Ndiaye neɗɗo waɗirata hunde ko pour dañde hen min beelasiɗe hooram gowoni ko yidde tagui nanni hen wona jawdi mais sinno mi waɗanoma informé sa ari a waɗi participé 1 a heɓata prime de participation 2 a heɓata en haydara image ma yahat dans le vide ɗum on totta ko contrat mo ciññinɗo non minen en fait contrat Amina Badiane haali contrat mais ɗum ɗon wona contrat par ce que neɗɗo saɗa hokka ɗum contrat kokora neɗɗo contrat gueɗe wonde haqqille mum jere jour jomum ummi région ari wadde représenté ɓe pourquoi pas totta jomum mbiya ɗum mbiɗa hokkuma ñalawma walla balle ɗiɗi lire tiñina mais a signini kam an ko tawma hen foof ko ɗum ɗon ɓe tottimin ɗum ɗon ko jour final o déjà pression ne woodi non wi uno tan a signini walla signinaani non mi waɗat expliqué hono no temps o gasi wi uno tan a signini ɗon ciññun ɗon bone noon joni noon Fatima mi artema onon temps embourage on luɓete no wuttiji walla on kokka hanɗer kadi jartoɗa e question mo ganduɗa no hollite wonde e jarte on question bon min kam vraiment no vraiment ɗum waɗi kam choc vraiment sincèrement taw gon kalami kam par ce que minen ndemin gonno e temps Moïse Ambras de machallah wuttiji ɗi min ƴettino sur mesure fof min nawi mon fof heeɓi ɗum te ndemin koral kadi organisation amen depuis régional arduɓe amen on gardo e amen ɓen paadi amen ndemin paari kamɓe ƴetti amen ɓe nawri amen mon fof sona naata ha galle mon ɓe goppatama joni misiɗi foof mi ene ndenta no mbaɗa pétition pour waɗde signé goto fof waɗa signé pour soɓe jaaha ɓe mbaɗa signé ɓe mbaɗa contrat avec ɓe ganduɗa woni wadde organisé mission a yaari hen walla yaadani ok hade ɗum ɗon jafoɗa hade mi haalde ɗum ɗon wonko gueɗe ɗiɗi jin wadde souligné seeɗa yimɓe ɓe mbawa famde ɗum par ce que oɗo instant ɓe jiiɗi joni rendi ɓe ƴettini misuji fof ɓe ndenduɗi men e sac goto ɗum fotani wonde il faut mbaɗa refi par ce que wona yimɓe fof poti won wuurɓe wonɓe minen kaldo e maɓe hande ɗo ni onon oɗon gandimi min très bien mi wuuro mi yeehi miss régional miss département Podor guidrimi paami région de Matam paami miss Sénégal Labado e Ren Black authentique wonde ƴettami de fof ala meɗe nande amen ko boni walla goɗɗum te min jeeyi kadi hamin mbaɗi créé des entreprises walla des associations pour haɓade gueɗe kewɗe kono so mbi lawol misgol ala moƴƴere walla goɗɗum min mi jaɓata ɗum ɗon to andi ko toon tigui beela waynoto so tawi ala dañi non merci beela wayno bandiraɓe émission o gasi eyi Fatma Ndiaye bon ko joni waɗi souligné presque kala mege waɗi souligné kadi yimɓe yo hotto haqqille no feewi surtout enen banggue meɗen banggue Haalpulaar hande kala kalaɗo listam yimɓe fof mbaɗama e même lo wiyete kaare ɗi waɗi tagui ɗum dañde ɗum ɗo ma wi kaare ke tagui ɗum hay téléphone mum soodi o presque waɗa chantage ko haala yaltide bandiraɓe yo gartu haqqille no feewi mbatta haqqille gandana men wona caahan tagui min naati hen min naati hen ko yidde kadi yidde nde kadi Allah hokki min kadi wadde hen kadi dañde kadi haqqiltagal e wadde kadi projet ji e wadde kadi projet ji réalisé des projets mo ganduɗa taw ko minen koccani koyamen wona amin mbaɗa hen chantage kadi mi rewa ɗon kadi mi salmina yeeɓoɓe foof mi salminam no fewi kadi mi salmina kadi jinnaɓe mum toon to Kobbillo mi salmina kala ɓiɗɗo gonɗo e nder région Matam sa salmini Kobbillo mi salmina Amina Sow Pullo Amina Anne wiyamo noon tolbu rafet Kobbillo jeeya ɗum noon holko mbayɗonɗa eyyi machallah ko weltanade moon no fewi émission kadi min e moon e aussi kadi wa Pinde TV foof e hettotoɓe kala
min beltanima no feewi aussi kadi mon frère machallah kadi e weltanande nenam mo ganduɗa toujours elle est là à côté de moi mboɗo em soutenir jusqu'à maintenant duwawuji makko e Allah e nelaɗo mum hemni kam haara kemmi ɗo mboɗo jarno mboɗo ñagoɗomo Allah gurdam juɗɗe ɓe battane moƴƴe e dendagal bandiraɓe hettotoɓe foof e mawɓe galle ɓe kadi mi salminimi kamɓe fof kadi mi juurimamaɓe e weltananeɓe yo jaam e kisal Allah wone mabɓe tigi kalde mbaynoɗa bandiraɓe nan ɗon ko waynata tan Fandia e wiide ɓe bon courage e waddeɓe conseil tawde affaire Miss Sénégal o ne heewi coow te enen fulɓe souvent affaire Miss yagal en jarani hen jalte e Miss uji ɗin ɗon garen mbaɗen créé Miss fulɓe taw en ɓornoto comci men cosanuji jaltinen grand boubouji tawa mawɓe ne mbawi yebde sukaɓe ne jeeɓa par ce que enen eɗen gandi affaire Miss kam fulɓe ŋuñani hen no fewi no fewi mi salmini fitir sponsor men Doro Kolaɗo Congan joom GP Orlia mi salmini mo fewi kono kadi mi salmini mama Yumma Aïcha Ba la puissance pol kamɓe fof mi salminiɓe mi salmini waɗanoɓe caméra ɓe salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Daouda Moussa Dia keddo yow cigi ciɓɓim rew ko loolal baaxul baaw na ko salminde o mo ganduɗa woni Hammady Djim jeeya ko bako ɗin kono actuellement noon to gonɗa to woni to Côte d'Ivoire o wiyoma yeeɓani no feewi Mouhamadou Diamal Kissa woni e ma en jahrata hen calmina commanda John on woni Daouda Moussa John mo ganduɗa ko actuellement mo to centre Afrique sehil bandiraɗo e foof Diamal Kissa woni e ma a yewnama no feewi Alsane Ba mon frère depuis Mauritanie Diamal Kissa woni e ma Alsane jarnama no feewi ɓi baba Moussa Ba enen calmina baba men yo Allah hokkuma noon cellal juɗɗo ɗum noon ko noon tigui hande noon émission mi partata o mi yettani jantuɗomi o nde taw noon ko ɓinenam ko sehilam Seydi Kane Diallo Jeeri borom mami Ilimani Oulay Kane mo defni timan waɗi ko livraison ha gallam wi kam hande komin ñantatama hakkude men min e ma wona hande tan ɓooyi machallah Kane Diallo Jeeri bandum Kadiel Diamal Kissa woni e ma debbo hoore fonde Cilebi Muy Ndiaye merci beaucoup mi salmini bandiraɓe kala ha prochaine émission so wiɗi jomiraɗo